familles, 1000 problèmes. Serie, c'est la Réalisé. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kotigal boni ndam. One combino dami, hey, one combino dami. Mbida, mi naulir take, oh, mi sere take. Tampere gili ari, oh, tampere gili hoini kam. Fasira benanjala, ada urang-urang musdam dergale, ada tonye, ada yene, ada ude, ada fie, depas timani. Waalaikumsalam. Ça va? Merci. Oui, alhamdulillah. Et toi? Ça va, alhamdulillah. Ça va bien? Ça va. Je cherche Sophia. Sophia. Ano nganda Sophia? Pourquoi tu me demandes? Eh, woto am kottinde. Mbima hoto nganda Sophia. Attends, tu m'as dit un gros mot là? Non, nin kaldirda kay woni. Mais toi, t'es qui? An ngala gallam an non jom soudam odo er. Diom sous de qui? Jom Sophia jom soudam. T'as Diom sous de toi? Eh? Wesh. An hadani Sophia. Mais attends, mais je rêve ou quoi? Toi, le chauve là? He, sa yiɗi wen pamnir Poular kalta. Ka Poular andi, annani Poular, halnan Poular tan pamnira. Ko Sophia jogni mi nyamani walla andu Sophia walla. An ngal kobjal, an ngal legal bam ko. Amoni gorko Sophia an, ka gorko Sophia an, holno wonirt? Mais min mi hoyden walla holdum? A joni an ko woni hakkude ma Sophia. Eh, Sophia ko Sophia. Wona ko dum jidanande. An non hande ngandum lakar ma darima. Sophia jom soudam ba Sophia ma. Hor nganda Sophia. Vas-y, efface-toi, je passe. Je demande Sophia. Eh, tu me casses pas les couilles, hein? Hein? Tu te prends pour qui, quoi? Mille, madame koy gallam. Yal. Oh! Yal tout. Écoute-moi, je te défonce, moi. Lappa. E gallam. Appelle-moi Sophia, sinon je trace. Eh, merci waay. Min ay yaw he. Wana ka barast. Do min do ni gondo haali mati mem ley. Je m'en bats les couilles. Waram tan ha nyama. Moi, je te défonce. Anda haydara. Tu vas rien faire. Bordel de merde. Va te faire enculer, bordel. Ça va pas, non? Sorti mi. Casse-toi. Yati kallo. Manda ka yumum pop. Vas-y, casse-toi. Manda ka yumum pop man. Bordel de merde. Manda ka ba mum pop man. Ma yati gallo. Gallo yatam. Yatam. Hey, won pali pop man. Min bu won pali pop man. Kula dal jas. Merza. Ar. Sari blik ma boñ. Bonne ça. Sophia, c'est mon Sophia. C'est mon cœur, c'est mon gournam. Harnan Sophia. Mon gars Sophia. Sophia, c'est mon Sophia. Alors, ouais. On est en Sophia. Oh, nous avons tout quoi? Dépense milliardaire bukan. Ana fijat walla hoytot walla ɗankinot an min hat jogindemo ya huccidde am mbiya min totto dépasse an Sa ka dépasse do ko dépasse. andine hangam Awu dunu je pati way. Nangen wuli way tota milliardaire nya wuli. nangen wuli an nangi so a wuldema ñane mayɗa ha ɓaawa janggo mo hen laakar ñamma gandata nangen wuli an mbeɗa resma mbeɗa tegma ha timmi mbeɗa jogori ma no neɗɗo jogorto joom suudu mum ala fof komi waɗanta
fanmat ala waktum cohlatɓe ma hami heɓma e dow teddungal e dow suturu hanki jamma ko mbalduɗa ko ɗo e dow ngol lees joni wona ko an woni élément wuuro ngo ko an noddinata an arda to yimɓe ko an waɗi duhol ko an waɗi foof an kay aɗa foti totta hoorema dépasse an aɗa foti huccide am mbiyami dépasse de guette ma wilwil assalamu aleykum bandiraɓe sehilaɓe assalamu aleykum bandiraɓe rewɓe mi salmini on mi juurima on deƴƴere wona yejjidde en mbayrodiri no fewi noon e kono noon wonko wonano tan seeɗa nde wonno galleji eɗen gandi moni foof galle mum ene waɗi caɗele donc minnene kadi woni caɗele tokose mo deglannomi e ko wiide tan moni foof so galle mum waɗi caɗele yo daro darde lang gam safrude ɗeɗon caɗele e haaɗe galle he wasa yaltude bandiraɓam rewɓe mbiɗa sohli jewten seeɗa eyi mbiɗa yiiɗi muñan e nder cuuɗi men nde wonno jinnaɓe men ko muñnoɓe ko darinoɓe darde langgal gam wallude joom galleji mumen ti Sophia donc s'il vous plaît halan wondi ɗi probléme aji ballen worɓe a woƴa ko hoorema surtout aɗa woƴe probléme aji janen gaccen bonnude ɗum nde ɓe dañirta ɗum ni ne muusi te eɗen gandi ɗumgo joni ene muusi ene teddi ene hamni te muñanen worɓe ɓe anen to mbawɗa yitere ma nde ya toon ɓe dokkuma ko jiɗɗa ko to pawɗa yitere ma nde toon bowol to ya heeɓe ko jiɗɗa min mi hokkan waɗam hannde mi hokkan waɗam janggo wole mata totta min mi yaha jeere bukadi mi wawa haala kew ka fanmat ɓayre ko noon yo ela naɓno e ela dépasse gondo naɓno yo gondo dépasse eyi bukadi fof mi doni j'ai parti wayi c'est parti a fija min kalisam o kalisam o leni kam ko an hokkat dépense hannde an hokkat dépense janggo ene welma ene mettuma dépense o adda ɗum est ce que andinen kalamam ko fanmat haala ka heewi de min kam pour ɓenda tan har kebbina haala tan a jaltina e am mbuuɗo han mi rondo e ma an ɗum a ɗaminaki ɗum a ɗaminanoki hanke de mematmaɓe ɗo hanke jamma a dow leese wallahi a soynoki ɗum papa lesa totta mi yaha jeere bukadi mi wawa haala kew ko totta mi yaha jeere walla hannde ƴiƴam rufe ɗo e galle walla mayde kecce lelo ɗo e galle tottam dépense mi yaha jeere wayi mayɗe kecce ha maya kay totam dépense mi yaha jeere regarde moi ça totam dépense mi yaha jeere c'est quoi ça ala ndi kamne bukadi e totam way mi yaha way gandumami tottum kono kam pellita noon kam tottanmami ko feccere he ɗum tottanmami wala vraiment je pati wa totam mi yaha wallahi fija kalisam on fijirandemo de cikkuɗam hin nappagol magol hengol safi quand on passe on était regarde mon fils il a grand bouche comme ça regarde moi ça t'as même pas envie so ɓe gaddi haalisaji mbaɗen ɗum économisé ballen ɓe no feewi nde wonno jinnaɓe men ko muñnoɓe ko darinoɓe darde langgam wallude worɓe munen ha hande sukaɓe munen barkini sa muñini joom galle ma tan a yitat barke e ɓesgu ma donc komi ñaaguiɗo moɗon mbattun hen hakkille. Alors mes amours, on se dit à la prochaine Inch'Allah. Merci beaucoup Mille, bisous. Merci beaucoup mon amour. Haali ko waɗi fayida noon. Ay an, aɗon ko jimmi andinde min mi wona amour mak. Te an ko tagi ala savoir vivre an Amadou. An holno tawirta neɗɗo no waɗa vidéo darda caggal mum. Te ƴeew ko ɓorniɗa ko, ƴeew no mbaɗa ni. An est ce que aɗa selli, aɗa wonde hakkille ma mbiɗa an Amadou. An ɓuuri andumi wondani hakkillam. Sophia, kaƴam ɗi fof noon. E bonɗam nde fof. No mbawi ni ko an Sophia hoddema safroyi ɓey safram aɗa wonde malade ma nder galle mo mbawɗa safrade jogui lekki cafroyi ɗum jahat safroyi woɓɓe goppa ɗum min ko an wawi mi safrude mi sella de probléme om gondumi an tan wawi mi itto ala goɗɗo wawa wona ko min o woni docteur ma te ko min foti safrudam mi jogorani safrudam temi haalano Sophia haɗa ndig ɓuuri mus fo en ɗum Sophia hon corotami rastama ha kisma maro kam wona kañum ardo e galle he ƴewden somi yawami o galle tan ko banno waɗi ɗum kisma kam mi wita ɗum haydara ha guita men ɗe jiidir bob anda ko ɓiyum bob marle mi anda babmum bob marle ɗo ari hakki wi an ƴewat ɗo min mbaali habde ɗo hakkude galle Sophia ala ko codtami wona gateje restement ni simmi ha wi kur ni yari sangara mum no doyba non mi naji hanki quoi a fonno dartami haalanma par ce que on ko bandi ari ɗo homo luuɓa sangara homo wi tat ha ko ɓen coddtami min ko bonmi ko fof hay goto meeɗa yimɓeɗe yari sangara hay goto meeɗa yimɓeɗe jogui yamba joni noon an mbiya min komi bonɗa te an haɗa ɓeɗon ndewa e ma ƴeew to kalta ko mbajoɗa ko yimɓe waajo hoorema
waaji hoorema restama no ndewe ma joni cokol ma bonno gurdam ma ɗum wonno kalannomi jagol ma mbuur en ɗum ɗo ayi ɓeɗo fof horaki taw toon ganduɗaɓe sa par ce que ɗum ko bandi salteji min min ko ƴeew min ka bandam debbo de hay sen ceerno jinmi neɗɗo moƴƴo resma machallah junjoni daranomi life ma life weeli waɗi fayida kalɗa ko fof ni weeli machallah Sofia koni yeeso ma gon ɗumini seedde accu ɗum ɗon yawta mais nen jeew onon kam probléme ka abdourahmane royarte Sofia probléme o de baadi ko nani en lijjita sabu mo jogani kalis o wi ko ma yoɓe kalis mo ha laaɓa abdourahmane fuɗɗa yaltude ko haalis makko yiɗi tottirede min noon mbiɗa jogui solution ko holɗum joni joni gonɗum koye live financement mo demandinomo mi heeɓi ɗum wadde mi ƴettat haalis o mi yoɓiran ɗum ko abdourahmane jam fes ko ƴewna mais o yaani ɗo ulluɗo baleejo unun ɓalejo iko madere unun ɓalejo way yeto ɗon fof gasi kettuma fof gasi o ɗum omo tampi kam wallahi wala gagnade dogdu ni muusidi wallahi somi jaggimo mi warano e miɗen somi jaggi o ulludu wallahi mi warano e yomi ko joguiɗa ko gon holon kiro unun kay yiyata ɗum o ko kir puccu kir puccu eyi kir puccu ko madere kir puccu pour ulludu mbeɗa fewino pour ulludu aw kala kam kir puccu mi sola ɗum mbeɗa wiya i wa sese addu kiram Sofia ala mi jaɓani ɗum joni tan daranomi life ma haalis o koko rewna e juuɗe ma pour ya wallodira rewɓe joni noon jiiɗa ƴettude haalis o mbiyaɗa yaltinoya abdourahmane joni soɓe gari holko kalantaɓe nen jeew min mi nani ko kalɗa ko fof ko gonga kono noon mi serata yiilade solution yaltinde toon ko abdourahmane ko bawam totti kam mbiɗa andi yeeyam mum mbiɗa yiɗi ɗum yeey eyi an ka mbiɗa sogli mum wallahi mi sogli ɗum aɗa yii o leggal a yimo mi yii leggal ngal ko leggal muttode leggal muttode eyi leggal moƴƴo ene safru reedu ene safru fof min noon ko safrari ko wonko jiɗmi safrade galle amen tottanmo mi yiɗi ɗum mi soora ɗum kasi soore mi soorata wallahi mi soora haala tan ko jiɗɗa haala tan ko jiɗɗa mi soora tottam ɗum en ceeri de en seeri haala ko jiɗɗam hokkuma ɗum kay tiiɗam fes ujunaji nayyi ujunaji nayyi ɗum ɗo ala probléme yaltin portable am leddi ma joni joni ni wona adduga ha para addu ha para adduga e feesa ha para noon tottama ha para miɗum fantikiram gaaƴa addu portable ma mi nedduma ujunaji nayyi joni joni ɗum kay tiiɗa eyi wonko jiɗmi safrade ɗum dal portable ma ƴeew mbiɗa jogui Didi nan galle amen min ko on jiiɗi o tan merci bye ɗum ɗo pourquoi a yiyan kam mi yiyanima fees ñalle jam samini galle moom oy kiiti an ulludu après te ƴeew ko ɓorniɗa ko ƴeew no mbaɗa ni an est ce que aɗa selli aɗa wonde hakkille ma mbiɗa an Amadou Sofia wi min ɓe nande kanga non miɗa andi wuttanno heewi gite makko
he an cohlu o an Fatima an ka julɗo walla ka iblis walla ka kefere walla ka seytani iwo mbaɗi an joni Boukary holko to saabi Boukary walndir suudu ma ko gorko ma sunna e farilla kaɗa ɗum hoore ma hot pawɗa ɗum Boukary wimano eyyi i Boukary ko wonde suuɗamin ko ɗum ka an haalanta ɗum an ka bamako walla ka yummako ko mawni o fot kam haalan kadi noon mbiyatma mbaɗa mosire haala ma gandan kaldata e am mi an woni holyo Fatima mi yiiɗa yon jottoy toon noon rentomide ko wonde suuɗam ko an waɗa ɗum seere ta kanko ala fulla wala fayda ko an haalanta ɗum an waɗa ɗum seere ha yo Fatima he haalani woni haala ko juuti ɗo kala ko woni e galle he min yawtinde ɗum ɗo a faami faccumi kone pas c'est pour cela mbiɗa walla an hannda ka sadia timmoɓe français fiiɓade wota haalto français haal Poular aɗa yiiɗo kam ma wota toi vieux clo chala si tu me laisses pas tawi kam Amadou mi piyata de même gorko meeɗa fiide kam baba meeɗa fiide mi bamma meeɗam fii min fiima Amadou bamma meeɗam fii mi ligganaa ya fene boni Amadou wala kam piyata cekkinawma an ka bonnaneyde noon aɓen avance ɓennu aɓen nayi mi waɗat mi wiwa halminam alminani kam min nappitani hoore babat bamma miɗima hoore bamma miɗima hoore bamma ar fiya mi andi ko ɗum noon cimtoɗa kam caŋa e leydi Amadou woni galle waɗa ko weɗata hay goto sa haalde ngala jo ngalaɗa haala dewgaram Boukary noon kañum so woni ala fulla ala fayda ene yani haala ko woni sutton haalama ele an jibiniɓe ngala mbiyade dattuna kam hami yituma tenade ma somne tumana min komi Sofia heddi ko han almo mami régle kama ya ma tawam no min no mbaɗi min kadi fo sono min komi Sofia heñram jongom Boukary ko woni ya mbeɗa haaldama aɗa yekkitini eko wonata hakkude men kay koko wonno ko tan woni ha joni ala ko wayli hen haydara tawi wona ko ɓeydi alhamdulillah rabbil alamin Boukary aɗan ko jinmi haalandema ay to gonnomi hanke heccanki ɗo ha joni mi buusani ɗon maître alhamdulillah rabbil alamin yedde men ko gonga gille ko gonga machallah aɗan ko jinmi haalandema trop nak c'est trop jinmi koccela kam sele welcet ay kaltan ndewmi mbasa rewde ɗon so tawi an aɗa yiiɗi jaam jongom eyyi haaldu sees an mo kaldata wona nder galle woni mo kaldata o moni ɗo ko enen kaldata haaldu jam jam min ko an dari ɗo an kalden galle o kam foyma jam e o puuno kam ko mbiman jongoma eyi jongoma galle o fo wanan iya ika mo ɗum o wonanani i famille yam iwiya jongom so tawi ko dawama gongal ɗongal gongal kulla min woto soofa ɗum Boukary ɓe wawa sectade Boukary fe koye si ɓoɗo kadata jongo ma jagga jungo mona jagga wullaga an Boukary haydara wallahi fanimata robbe yalngal ngal ñohnatan ngal fewani tawi oro ko ɓaala woɗ ɓerde ɗum tan ƴewana e cumata bucita ba o cukalel mimi a sukna wongo ma ko sala neɗɗo haali mana puttina cumum guite ɗe cikana ala takasna an Boukary yo wuula Allah ɓuuri ko joni koye nder galle mbattuɗa solbude a hulani a hersani joni koye masama han ɗan kam madde ma nan kam ko min yiiɗi yitteram ko kaddata e oɗo sakan fottinema sokone wullani peego a Boukary on ko woni hakkude ma ane jongo ma Boukary jongo ma wono jaltita aɗa solba joni an nder galle amin jo Boukary yomi yi yo bon an jongo ma ala fulla ala fayda kay men no anno galle yo bon sabu oppi galle mun adi tawi minen ɗo galle cagayagal joni ko ha nder galle amin mbaɗɗa an jo fulla ma seeɗa goto tawma galle mo mi watta ɗum permettre ni
Fatima sa witi kam mi fima hami jode ma te ala ko moda hen ko an doore ha tu rafti yon dida mi wi ma caga hande caga jango Fatima sa wilo mi jode ma mais toi tu payes rien fait toi tu payes rien fait bi may sama bala de chez toi et chez moi sama mok bugal ko dem fiel ma ni bugal wo fiel ma ay arno kum tida hala de mi boy de have do say ma mi non sa anda kam andam do mi ma mo anda goru judat sa anda ne do anda dum tan tu passes comme ça je peux finir par là je peux finir par là tu t'arrêtes ici arrête ici ma kam gan an jong man kalama ngacca ko hal sa bal ngacca ko hal chez moi ici on s'en fout de ces vous on s'en fout de ces vous on s'en moque on s'en balade ah kubana eh what need it ay tous Poular ay tous mi on be fon tan le mi na mo wala ni kelma an amma ya kay kala ma yattu mais nuna ay tous ala wala wala ka de mauvaise femme que tu es tu sais qui met pas de ton mari là tu es là en train de parler crier comme ça là mais toi tu es qui si tu connais pas Djangoma tu n'as qu'à demander c'est qui Djangoma je m'en balèque avec ton mari là non min onen casse des couilles quoi say on yen xaman jor gasnan ha mi dem an bukale lepti gam jam fan mar bukale lepti gam adin gam cede say o dari hande wari kam affronter ko dum fogo an fan mar rokta kam bajjem suddo met janga bukale an bida oro jongoma andam nata be galle de har me jam jeedi billahi wallahi hayda on andana dum hay tous har me jam jeedi wallahi billahi wallahi e endu yaaya mi andana dum haydar ngande bukale an Allah oro suko debbo haydara ala hakuna mon e ko maranda to haram har me jam jeedi billahi wallahi an okkami suddo tata an kam ko woni ko wonde sona Bokari chaque jour ko Bokari min Bokari min mi anda ko woni yimbe be Bokari kanko holko jaggiri kam Fatima an halnam holko woni Fatima taw min alayam on daari kam gila dow haales feccere hende mi wonani Fatima ha Fatima de ko nayi fin makko kanko mi anda fu ko woni yimbe be mi hanino dum ko boyde mbimami ko Fatima to nangi Bokari do to nanimo do ko Allah tan andi dum non ada andi kam ona burde ma mi andi ko an burimo kono non bir andi sa ummonay hoore ma an tata no jiromi dum ni kon may Bokari ko bonata laaba kanko holko Fatima to way nanudem taw mino dañana yam dum min ko dañam ko mu feccere hen o dañanu me Fatima ha harande wana dum de ana hunda ka famani Fatima gede mum ko leso wadat dum to nani Bokari do mbimami arande dum kam wana mere dum wana mere de dum tagi non andi narre ko jimi tata jimi ko gummoda andi gummoda e hoore ma so jari jaha Fouta kedugu nendo hay tamba say jere wayati annene mbada ko Fatima wadi ko ay sawda récupérer Bokari wallahi ko ngol do rewata tan ha nyakama halaba wi manam ay an ko kala do ko fugo gongo ay odo Fatima il faut mi ummunom parce que dum wana mere jangadi e jongo balanda ton an mi yaltu jama tan mim tel damal galle taw dum joodi calim dum salmina ay mim salmenta debbo bon joni non wirtima hay goddo mi tan nodditim woni wiidem salmina dum an ka kellifa nangam birda ne mi dum mim salmenta debbo saka non debbo mbomi anda haajam ala e mu don non be wat dum expliquer tan hawre anne wi tel wallahi Allah ande non yaari wallahi parson ma yale mo adi wallahi sale haalo futima gide do haalo ko yidi hal Bokari mi namdima mi posi ma question ngay didi bida andam anda dum de harma am fa mata badda mi obba don ponu tracteur post ngal kam ada ndimi hay sim yiden debbo mi yida ngal Allah hadan astaghfirullah wallahi mi yida ngal harme jam jeedi wallahi kala ma ko gong sa welam gadda ceerno beldom adda deftere mi fawa hen juudam fof ko gongo de cikkata ko gongo fa ma jam la ilaha illallah Muhammad rasulullah Muhammad ko maw bolle puƴaade mara bila lala so tawi ko dum non woni hakkille makko o jumi parce que mbar andi hakkuna me Bokari ko nanni Bokari yam ko yaltintama non te par la force hakkuna men wonat kono non jongom kam
mi yiya en tanka taka tan ɗum woppi wallahi mi accata ɗum acc laakar mi accata wela fof yo wat kono mi woppata de mine Bukar ko pikke pel omo yiye ɓernde makko ne bota taw ala ko wawi hen ɗum ko min lijjitti ɗum deuxième femme o a nana deuxième femme ɗum ko madana ɗum deux ala probléme hay soko lawol koye ma heddi te min to gommi ɗo te an ka anda hen ni ko min filmi on neldum ɗum Fatima jinnomi ko wadde déclenché mbere an aɗa uddira guite maɗe seeɗa min waɗi ɗum Amina an wadde ko kewi ɗo guila nani less ko foof ɗum fof ko an waɗi ɗum hamin ɗefi waɗidirde hen ɗum fof ko an saabi ɗum Amina an no mbawirɗa ɗum ɗum fof ala jimmi ko perta guite maɗe ɗum ɗo ko leçon woni ɗo wona yi Fatima no waɗiri réagir a yii saɗa wawi kaɓoɗa kefta Bukari woto accirmo noon de ka cuhole kono aɗa jogui hakkille a yonti noon oɗo Fatima mi ummonomo yontide en tout cas min dal gommi ɗo mbiɗa weltanima on a wontatama aynan dari mi jimmi mon mbir daaro onon badda ɓerdam de ɓuuɓ hen gandumi an a hulani hay goto tenani mi efi wardemo ɗo jambir andi a heƴanimo ko ɗum tagui jimmi ko ɓeyɗa wardemo te ɗum aranta ko welnata ɗum tan keɓa Bukari kefta e juuɗe makko tan nanga ɗum Trois familles, mille problèmes. Findini dani nobe, atri madinobe. Trois familles, mille problèmes. Serni c'est la yadibe. Famille, mille problèmes. Boni kotigal, boni endam. One combino dami, one combino dami. Hey, hey, one combino dami. Mbida, mi naulirtake. Tampere gili ari oh oh